En jetti jomirado jom bade e bawde bado woko wela wadande wela wadado wela taw wadir ko no welira kisal nyibgal e yurmede yaanje yo gon enulado burdo windere njotto kala dewdo mojjere hanyal gu padangu gu wona kayto musibbe teddube hidi yankobe halirde anyam bamti pulagu anyam yeroyabe on kofnama kofli pulfuli kofli gidgol kofli jokere enda geno mojo newnani en hande nyallal mawde sappo e jenay lewru cholte hitande ujune didi eno gase go artude e yewtere men gosora do serata e lawde de wadante en musibbe men lam toro sal abdul togsel mudulumaaji dembe alhaji ali bamudal he e jeje ngo takku wuro e min gido mon ibrahima umar kan katante lenyol maanyam yeroyabe tongode bolum jididi jeegom e tati nay e nay didi e tati jeedidi e jeenay musibbe teddube titode yewtere men hande wiyete ko geno wadi ko haali sikiala jogani en kabirde dowrowe de ko gido men Abbas Malal Abbas mo cuudi men dendori ngoga sengo wonani en ga ko gido men Aminata Sire Basmil Bandu Bolo mo sen palil e anyam yere yab musibbe teddube en kofni dendangal hidi yankobe men en nyaagima geno mojo de wadanta jam o wada jam e windere de kisal e bamtaade o itana yimbe dendangal cadeele o adda yaajeede musibbe teddube to sengo gaati duusoji di ko ballal gido men baba ndongo mo cuudi men fane ndoro galle Allah sikki ala mbiden yewtere nde wiyete ko gene wadi ko haani wadde yewtere nde hande de wawata bilade ko hakkunde Madina Gunas e bambino musibbe teddube so tawi wiyama Madina Gunas wiyama bambilor sikki ala hakkillaji kewdi ma ngaw gede didi ɗum ɗo de ko diide cuɗiraɗo tijjani yankagal ɗum ɗo de ko gendi yankagal e ɓamtare ɗemgal musibbam teddube en kofnatɗo goto e musibɓe men ceerno Mahamadul Kabiru Ba mo ganduɗa bi ceerno Ahmad Tidiane Madina Gunas tanum Muhammad Said Sirajuddin taweteɗo hande e jillu mum jokkere enɗam ko wiyete Marsay galle giɗo men Umar Thiam e jom suudu muɗum Cila Hammadi Waddu e giɗo men Coumba Sy e dendangal jaatigeɓe e julɓe tawaɓe toon musibbe teddube holko jibini ndeɗo titode aɗen gandi e nder sangaji jewtude seeɗa en gaddiɗo jewte tintinoji ko fati e ziyara
ceerno Djibi Ousmane Daouda tay wadata dum ko lomto mum biyetede ceerno Amadou Tidiane ceer Djibba Khalifa Bambilor e almudde mum e yibbe mum hande ne kadi kalaten ko e Dakar Madina Gounas wadde de do gede so tawi tippodiri eden jorti ma dum waaw bubde berde hediyan ko be men eden gandi fodde hande dawal ko wiete nyaw coronavirus ene hawi ene handi e der windere siki ala ngadorto den do ko tindil dabbil be bi neddo goto meedi ene yehi ladde mbarodi riddi moto den mbarodi riddimu mbarodi ndi ko bestindi ene jodi ko juuti nyaamani ne hey ene famra ndien yimo tan girbi mu o dogi ndi rewi e makko o mo doga ha o yotti goddo ene dari ene welni fitel mudum o moli e on bele mbarodi ndi kam so yi neddo goddo kadi yi jogiti do wasata hula darto on wi mu an ko dum woni o wi ndi do mbarodi de ko min riddi ko ni jindi songude mi ko ni jindi warde mi nyamde mi neddo wi mu an mbele wona ka juldo wi a ha ko mi juldo kay o wi mu jaraani kada doga Allah ko mojjo o wi mu a ha ko gonga kay Allah ko mojjo kono sa yimi dogi ko moƴƴere Allah nde doginimi Allah tagi mi tagi mbarodi ndi ñande fofu mo moƴƴanami mbiɗo ñaama mbiɗo yara e yaajeede makko e moƴƴere makko ko kanko ñamminta mbarodi ndi yarnata ɗum mi ala hay tuugu nande wootere ɗo ɗum gonmi moƴƴere Allah nde mbeta hande nde feeñata koto am ga mi dada walla nde feeñata koto mbarodi to kamne daña ko ñaani e ko sabu moƴƴugol Allah ngol ko ɗum woni ko doginimi ɗum noon ko heddi ko jokkitoron hakkillaji moɗon heɗiyankoɓe teddi musibɓe tedduɓe fodde hande daawal mbiɗen ñaw coronavirus ene sari e nder windere nde hay so woni non goram hay haame men heewɓe hakkillaaji mumen ana pecci ɓe mbi ɗum ɗo wonaa ñaw ko dawrugol woni politique geɗe baɗaade ngam ɗenɗinde windere nde e waawde jarnude yoga e geɗe jeeyeteeɗe ko yewitii e ndin baati woɓɓe mbi alaa ko won sakkuɓe peeje ngam ustude keewiindi adunayankiiri ndi mbele hedditoo ko hakkidi nguurdam ɗam newo woɓɓe mbi alaa won ko waɗanoo faara e won en bone ficcellaaci filti hannde ɓurti juuɗe woɗɓe mbi alaa ɗum ɗo ko peeje heefereeɓe mbaɗi ngam yiɗde uddude makka uddude jumaaji e jamaaji mbele keefeeru jaalo ko waawno wonde fof kala ko waawno wonde sikki ala so tawi kam pulaarne wiya ko ɓuuti holli ni walla ko ɓuuti holliri haade kam won tawaaɓe ene leli wiya ɓeeɗo de ko rafaaɓe won tawaaɓe ene maayi wiya ɓeeɗo de ko ñaw ngu wari ɗumen ndeke ene jeeya e neɗɗankaagal ene jeeya e hakkillantaagal
ene jiya e gandal ene jiya e micci yankagal teskade fulbe bi so tawi didul didama e lawul wiyama tabi do fof mayat wad fere taro dagul ha keta ngito bangi sa yidi jaha haju ma deja sa ronki diddi di kurgina biya wana gonga kadi fulbe bi ana ngasa ngasata ko woditaade tan buri ko wawno wonde fof en natata e bundi bundi den gede sabu namdi ko gandal lamdi ko humpito e der jiyande jogade de woni hen humpitande yuwitide e gandal de neddo waawi wiide min ko ni mbirumi e fawade e dum kono kam no pulaari wiyata ni du ko labale arani ko jom pucci en wala arani ko jomen baddanteji bandirabe teddube sikke ala won ko hala e der hen ha hin kono kambe ne jiya e ko lullina ngudo nyewde safara mum laptu ka heba ka tawo ngudo nyewde addata dum ko buri hewde ko daabondiral ngal daabondiral feñata ko e tottondiral juude cioccondiral jungo e jungo ngudo nyewde ene jiya e ko addata dum badondiral yimbe ha pofali mumen natondira e wannon to sengo fofangu wadi ko hendu natoru e yaltu ndune nata ndune yalta gusto ndiral din don keneli no jamma e nyalawma luto ndirti no ngurndam e maydi no danyal e basal no jame jamalun wadde gusto ndiral din don keneli hendu yaltuuru e maado ndu e yaltuuru e goddo ndu so tawi di potti gusto ndiral wadi e der hen e ngaan sanga kala hen jugino do nyawngu ene waawi rabde goddo wadde wiya yimbe be yo goddo ndir roka hen gede kutorde wonde joni mbade ciumi ciumi di woni ciumorde de e mbawon sumde hunuko ko e hinerele de wannon de do terde ko terde paggorde gede kewde so tawi neddo ana fofa fofanu ndu yaltirta ko hinere kono so tawi a sukki kine de fofango ngo wattata yaltirde ko hunuko ndeke hunuko e hinere ko gede jogodide endam e mbadi tagudi dum ne kadi en daldi safrin ko be yarude den on tande sabu adiya neddo so tawi mabbaama o mo dojje daande de ne sala ko mabbaade hinere de sukki kono o heba leki o yara wana o mo suru bidide ala ko jar wadde ko yara do rewi e hunuko fay e rewi e goddol fay fulkuru so nafti ga wal endam gondam ton wadde jaagorde terde jaagorde ngurndam de moftide e der hore wadde kala hen memangal gongal gal ana tina dum wadi neddo so tawi o fergitima o gaajima e segene o wi'a ha horam segene hela kono ko hore noddete firti terde de fof ko kanyimen denti ngoni ne to mema hen fof goddum untite musibe teddube hol ko jidden wiide en kali bambilo cernama tijani cer jibba khalifa bambilo fonno wadde ziyara ko nyande sappo e tati lewru mboy hitade ujune didi e nogase go ene jeya e jaggude ngulɗon hakku yidde fasnade e tiddinde madina gunas haadi foti wadde daaka muɗum ko e nder lewru cholte wadde ngehen ton tawtore den
so gasi ngarten ga enen ne ko men ko kambe e julbe wobbe wawbe tawfirede fuf gede de denta de wonnon ko watte ko ko gufu do hoddiroji geno dum fawi ko so tawi chadele gondade de de kunci haadi non ko geno je kala kala mo ari haado wonno wayaade chafrowo hanani deddude dentinirta yimbe ko ha njulde mbirde jokkundira en dam goto kala faggo baraji e goddo de wannon jomiraado ko kan woni jeedo woni kala kala kono kala kala hebato makko do o waddata sababu rewta ko to aade wadde non sa mojjeni aade o windan ma baraji sa bonni do aade do bindinada bakkat deke an ko badata ko e ko badanta ko ala ko wawi nafde gen ala wawi naftude dum tan ko mo wi o teddini o woni biadam musibe teddube ko dum wadi charama tijani cheddi jibba khalifa bambilor yetti fere e de do hitande ngal nyallal sappo e tati lewru mboy woni tata bur yo wade e der karalle kesse de facebook ko wite ko live ko wade ton tawa o mo joodi galle makko mone min fof ne joodi galle mum karalle kesse de nguddite o yewtude e meden jewte bade hen yewtere pular taw ko ibrahim umar kan katanti lenyul wadata dum yewtere jolfe taw ko imam idris gay wadata dum tawa woni titonde de ko so tiadele njoli e der rendo julde hol fodde julde kanyum ne e den don tiadele holno foti wad e hol ko foti wad de wannon geno hadani jidube nandudi sikki ala no halo be biyatni montruuji mojjidi fof jidi waktu wadde ko dum saabi cierno men cierno amadou tidiani mo cierno alhaji mohammed saidou ba madina gunas wala mbien mahidine gunas wala ko madine gunas mbien sinchango mohammed siraji din sikki ala ko sare cierno amadou tidiani jetti mahmoud jalaluddin sikki ala ngon so tawi noddi aden gandi ko aduna nototo ben don nototobe goto fof arata ko addude goto fof arata ko arandi de tawno so yimbe kawriti wodat ko kebda taw ko o e woni sababu anne woda ko kebda taw ko kanko gardo o woni sababu kono fof fof lalorgal teddungal ngal lalorgal moddere de koto madina gunas e nokkure witende daka ette fodde balde sappu yimbe njododo jokkundire endam njulda mbirda sikki ala nafore mum ko gedo tan andugo haade wadde non haade woni ko ni gede de garde chafrowo hanani deddude cerno amadou tidiani mo cerno mo cerno alhaji mohammed said ba madina gunas jodi dis no ndiri e jagge mum cagal fodde no nandiden o mo hala o mo disno wonde kolaado makko ne hala o mo disno kono kadi kala ko o wawi wiyede o hedo no ben kaldini o jogono dum en teddugal e neddan kagal kono kadi kala ko geno majjo o fenni nani mo hen ko dum do woni bural e ngar sanga o mo wada dum mo wadi no no diine wiri ni tan sa yidi wadde huunde disno yewtidi e jomen hakkillaaji en kala non ko pellida hankadi gollude ittu pellital mangal nawtaato dum to badowo ko wela wadande wela taw wadir ko no welira woni jomira teddu tawdo lamdo goto jandu e kolongal mum de wela fuf dawra cenya wadde musibe teddube waylede hikka ziyara cierno jibi bambilor e waylede hikka daka mo alhaji mohammed said sirajuddin sikki ala e hoddi roji geno oto ahmadu e oga ahmadu ko dido amaduji didide mi joji mumen pottiti bayli dedo gede
tay wanane jodu dine kaldi ene bamdi ala ko gonga lurata safal be bi al haqqu la yahtalif jafo don lo haade wadde bandirabe teddube gena wadi ko haade de mujjube men mbaawi yiyande en de do jide gena wadi ko haani de mujjube men mbaawi faamde ko yehte e aduna he gena wadi ko haali de mujjube men mbaawi wallude en e rentade gena wadi ko haali de dum do waawi wonirde hono ni geno deene waawi geno ittana yimbe chadele gondade de ha do e sahaji garuji kawri en ton to bambilor mbaden no mbadano den nafore hebete nonde hende hebe kawri en ton to madina gunas mbaden daka nafore hebete nonde hen hebe en kofni daka fm en kofni bambilor fm sikki ala gede den nandino fewi yow ton ko cern ahmad tidiane woni madina gunas udditi halirde wiya daka fm yow ga ko cern ahmad tidiane woni bambilor udditi halirde wiya bambilor fm udditi ayaw wiya bambilor tv musibam teddube wona didi ko gotel enen kala dendi yidde dendi sago sago juldube laana ko jiegoyde e jam dum non madina gunas nabe e almube mum e kala yewitibe e yidbe mum to bawdo wonde fof bambilor nabe onon ne ko non yo jam geno rendidinen kadi reena en geno jaaramon jaarama dum non ko dum tan hande gosoraado serata e laawde arno yidde kamne addude yiyande mum e ko yehete ko e wadde hen kongol mum ciagal kadi de yewtidi e gidde men muhammadul kabiru ba sikki ala kala huunde ene jogi laawol wadde non suudu natirte ko damal on jaaramo bulago.